A fuɗɗiima koy. Bisimilla. Jam ñalli, Amadou. Ya, ɓurno ñallude. Ɓalli ñalli. Jam tan ñalɗon to gara. Ko adii fof tawo, miɗen njiɗi anndu hombo woni aan. Hono mbiyeteɗaa, e hoto njiyaɗaa? Eeyi, min de ko Amadou mbiyetee-mi. Eeyi. Njiyaami ko Madina Ñaana. Eeyi. Madina Ñaana. Ɗum ko falnde honde tawetee? Falnde Tamba. Tambacounda. Tambacounda. Eeyi. O sahaa ɗo ngonɗen ɗo, hoto taweteɗaa? Tawetee-mi ko Sirmanjala. Sirmanjala. Hoko woni sabaabu arde ma Sirmanjala? Woni sabaabu arde am Sirmanjala? Eeyi. Ko mi nanno ɗo aan Boliiru a fayaama. Ko ɗum addunoo-mi ɗo. Eeyi, tawmi noon paye ɗe ndirtiima. Hanti noon kawrumi ɗo e dewgule ɓiɓɓe men. Hanti noon njooɗiimi. Eeyi. Ko noon. Eeyi, jooni to bannge alhaali dewgal, ko ɗum woni ko addu maa ɗo. E miɗen njinnoo cifanoɗaa min seeɗa to bannge dewle fulɓe. Ko teskiɗaa heen to bannge fannu aadaaji ɗi seeɗa. Sabu eɗen njiya dewle fulɓe ɓuri heewnaalde fuɗɗaade ko aralba. Jooni hoko saabi fulɓe cuɓi ndeen ñalaande waɗde dewgal aralba? Eeyi, aɗa anndi on tuma dewgule, so ɓe cuɓii ɗum. Towna seeɗa. Dewgal wonatno balɗe nayi. Eeyi. Taa jiidaa e naalel ngel. Eeyi. Eeyi. On tuma, so a yehii dewgal waɗaama, e on njahat to jombaajo to, mbaalon toon balɗe ɗiɗi. Ngarton, mbaalon ga jombaajo gorko gaana balɗe ɗiɗi. Eeyi, taa jiidaa he noon, he naalel ngel ɗo fuɗɗii ɗo. Eeyi. Ko noon. Waɗde, si mi faami an, dewgule on tuma ɓurno juut dewgule han. Eeyi, wonaa gootum. Eeyi. Wonaa gootum. Eeyi. Jooni, hoko saabi dewgule ɗe han ɗe ndaɓɓiɗi? Ɗe ndaɓɓiɗi? Anndi huunde fof ko njiiɗaa, koko sancotoo. Ko yimɓe mbatta ɗum, yimɓe canci ɗum. Eeyi, wonno diina o ari. Eeyi, jo wiyaama, anndi yimɓe ɓe on tuma no potatnoo ni, jo yimɓe ɓe ɓurii noon. Jo si dewgal sancaaka waɗiraama no waɗirtenoo han, hay joom galle o alaa ko o waawaa ɗum. Taadi teddi to bannge fereeji to. Teddi to bannge fereeji to. Eeyi. Eeyi, ko ɗum usti dewgule ɗe. Eeyi. Ko noon ɗoon kay nani, sabu si a dewgal baɗanno ngal yontere. Eeyi. Han si tawi ngal addi yimɓe heewɓe, si ngal haybi waɗ yontere tan. Gasi. Kat ɗum waɗat caɗeele. Ngal bonnat. Sabu ñaameteeji ɗi jaati on tumata keewɗi wonaa cootteeɗi. Iyo, voilà. Jooni miɗen njiɗi ya sifano min seeɗa to bannge to lanndaaji fulɓe mbatta e dewgule. Wano geɗe ɗe waytoyooɓe naɓta. Ko lamndetee toon wano suddirde en, ɓey ndonndoo kore, ɓey ndonndoo ko wayno lehe. Ɗum ne hoko mbaawɗaa min en firan? Eeyi, anndi on tuma dewgal kala nde yahatnoo, waɗi ronndotooɓe kore. Ɗuma ko horde, ɗuma ko la'al. Ko rewɓe ndonndotonoo ɗum. E o yawaaba ɓiɗɗo gorko, o yawaaba ɓiɗɗo debbo. Eeyi. Ɓe njaha. Lanndaaji mumen, on tuma ko waɗɗenoo, on tuma taa ñaaƴe ngoodi. Eeyi, ñaaƴe ɗe, ɓe mbaɗa lanndaaji ñaaƴe, ɓe mbaɗa lanndaaji ko wayno ɗum ɗa ko waɗte kajoraaje. Eeyi, mbaɗa ɗum lanndaaji. Eeyi, ɗum fof waɗe lanndaaji. Eeyi, on tuma noon, lanndaaji on tuma ɗi, e ɗiɗo lanndaaji kadi e seerti. On tuma lanndaaji mbaɗteno kono a yiita heen ɗum ɗa ko ɓe mbiyata dabulde, ɗum alaano. Ta alaa. Eeyi, lanndaaji kay, ko mbaɗetenoo tan, ko no mbiimaami ni, ñaaƴe. Eeyi, ɗum waɗe lanndaaji. Eeyi. On tuma noon dewgal yehiino, si ngal faandiima saare, ngal wonatnoo ko kene saare. Ngal yottotaako. Haa yimɓe ɓe njaha, rewɓe ɓe njaha, ɓe debbo o yaha suuɗoyo, sukaaɓe e arɓe suutuɓe, ɓe naata he saare he, ɓe ɗaɓita. Eeyi. Si ɓe njiitii mbo han, mbo toɓe, O tawoya worɓe ɓe to ɓe ngoni to Kene Saare. On tuma si mbo yettiima, on tuma noon tigi, on tuma worɓe ɓe ngimmo, njottoyo to saare to. E joom bajjo o to ɓe naata saare nde. Kadi ne, joom bajjo on tuma, si tawi woni ɓe njehi ɓe mbaytoya, ɓe naɓata ko jaasiije en, kore en, ko wayno bangɗi, ɓe naɓa ɗum. Eeyi, so ɓe njottiima, dewgal ngal no wayi ni, on tuma ɓe njaha, ɓe njooɗo, ɓe mbaɗi baaba dewgal. On tuma oya baaba dewgal o, to worɓe, immo tawa ga dewgal ngal, tama ñedugel, on tuma e ɓoodo, no demoowo sooku. Eeyi, ko noon on tuma dewgol Fulo mbaano. Eeyi. Laaɓi. Ko noon. Jooni to baŋŋe, a haalanii min to baŋŋe jaagol to en. Jooni to gartugol to en. Eɗen njiya debbo, si tawi woni dewgal yettiima, tawaaɓe ɓe i ngimmo, i njaɓɓo. Kadi i mbaɗa wone jime mumen, jimɗi jaɓɓorɗi joom bajjo. Eeyi. Ɗin ɗon jimɗi, est-ce que ha an dewgule han haɗa ɗi hen teski? Alaa, ɗi ngalaa. E hoko ɗi pirno hanki? Ko ɗi pirno hanki, ɗum ko tawangal. Eeyi. Ko ɗum ɗi pirno. Jooni noon tawangal koko woppa. Eeyi, on tuma a yiyat si ɓe njehii, ɓe njottiima, ɓe njima nduudoori. Ɗum ko dewgule première ɗe. Eeyi, si tawi woni joom bajjo yehi lootoyi arti, kadi ɓe njimana ɗum. Eeyi, anndi jooni noon joom bajjo yaha lootoya arta, kono fayda njimri heewaani. Ko radio mumen tan? Eeyi, ko radio mumen tan. On tuma ta radiooji ngala. Eeyi, so a rejini joom bajjo tan a yimat. Eeyi, ɓe poɓɓa. Eeyi. Min de ɗum testinoomi on tuma. Eeyi. Jooni to baŋŋe ko wiyetee wano njaɓɓordi, ta wonaa to jimi to, eɗen nana njaɓɓordi dewgal. Ɗum ne, hoko ɗum firti? Njaɓɓordi dewgal? Kono njaɓɓordi jooni tan. Si ko noon on tuma, wonno maaro alaa. On tuma ko ñeele. Ko ɗum waɗee la'al, e waɗee lacciri. Ɓe tumba heen e korel na, ko ɗum ɗa la'al, ɗum ko kore. On tuma ɓe tumba heen, ɓe njoowa heen lacciri ndi, ɓe mbiya, "Njoɓnen kafu." Si woni yoɓnugol kafu, on tuma lacciri ndi toon, ɓe ɗuppiti le'el gonngel to leydi ngel tan, ɓe mbiya ɗum ko ɓe ɗuppiti ñiiwa. Eeyi. Ko noon waano. Eeyi. Ko noon. Jooni to yombayɓe to en, eɗen njiya dewgal waɗa han. Joom bajjo gorko suddoto, joom bajjo debbo suddoto. Jooni ɗen cuddule ne, hoko ɗe pirti? Ɗen cuddule, ɗen ko gel première. On tuma, a yiyat na joom bajjo gorko waytoya, naɓa mbanngu, suddoo. Nani, joom bajjo debbo o suddoo. E jo a yiyta joom bajjo baytoyɗo, e a yiyta joom bajjo gorko cuddiiɗo, a yiyta jogiiɗo heen mbanngu. On tuma noon ko noon waɗetenoo. Eeyi. Wadde cuddingal ngal firti ko a yii joom mum tan a anndat tigi ko woni joom bajjo. Eeyi. Eeyi, tawa a faydata ɗum e Ta faydata ɗum e ɗum ɗa. Eeyi, a faydata ɗum e woɗɓe. Eeyi. A yiyan mbo tan, mbiya joom bajjo mbo woni. A yii joom bajjo gorko ne, mbiya o woni joom bajjo gorko. Eeyi, ko ɗum ɗum firtunoo. Eeyi. To baŋŋe joom bajjo gorko, eɗen njiyatno si joom bajjo neɗɗo fayaama han fiɓanee. Eeyi. Wiyee joom bajjo salmondirtaake, payaaɗo salmondirtaake. Ɗum ne ko firti? Ɗum ko firtunoo, so tawi a fiɓanaama, ko wiyetenoo wata salmondire. On tuma mawɓe, on tuma he mawɓe jo wona gootum. Eeyi, so a salmondiraama, waawi woɗɓe, tawi heen jogii geɗe. Ɓe calmondire ma han, dañat ko ɗum bonnanta ma. Hono jamfa. Wona jamfa en. Eeyi, ko ɗum addannoo haa joom bajjo gorko fiɓane. Eeyi, ko ɗum taki haa wiyetenoo joom bajjo gorko alaa salmondire. Eeyi. Ɗum ko rentaade. Ko rentaade tan. Eeyi. Eɗen njiya kadi joom waktu joom mum tintinta o, wiyee hoti ɓolo comci mum ɗi loottaake. Eeyi. Tan ka dewgal ngal yawta. Eyi, ɗum fof de, kono piɓol ngol ni tan. Fof ko rentaade. Woti joomen mbaɗen geɗe ɗe peewaani. Ko ɗum wiyeteno jombaajo ɗum ɗa lootantaake, sina dewgal ngal yawtu. Eyi. Suudu mum ne ɓe njiya fittete kono mooɓetaake. Eyi. Eyi, aɗa anndi suudu, so a waɗi jombaajo naati e suudu, aɗa anndi heewɓe heen njogoo geɗe kaamniiɗe. Eyi, si fittaama han, leydi ndi woti woppoye, si heɓi leydi ndi suudu ndi tan, taade heen waawi waɗde ko yinnoo. Eyi. Ɗon ko goonga, ɗon laaɓi. Jooni to suudu toon eɗen njiya, si jombaajo naati han, ɓe njogoo toon kore, ɓe njogoo toon ñedule, e gawri mumen, ɓe njogoo kosam. Ɗum ne, hoko ɗum yahata? Eyi, anndi jombaajo, on tuma si yettinooma haade naat galle, waɗnatno on tuma, ɓe ñeeɗa ñedugel. Ɓe njogii ñedugel, ngel ɓe naɓanta debbo, jombaajo debbo. A nani? Ngel si yarii ngel, won ko watteno hanti kala ko tiiɗi, waawa yah. Hanti tawat jooɗiima. Ha jooɗiima. Eyi. Ɗum ɗaane ko waɗirte tan, ko geɗe tan, comme no ɓesngu ni. On tuma a waɗatno piila huunde, mbaɗa gawƴal dow, ɓila heen ɓoggol ngol, nde jombaajo o saanga yawta. A nani? Ma njogoɗaa cammeere, lappaande jombaajo, haa wona laabi jeeɗiɗi. Ɗeen gabbe piiɗɗe, ko ɗum finti yo Allah okku ma ɓiɓɓe heewɓe. Eyi. Wadde ɗum ko du'a woni ɗon? Ko du'a tan. Eyi. Ko du'a tan. Ɗum ɗon, ɗum alaa caɗeele? Alaa, ɗum alaa caɗeele. Eyi, ko neɗɗo horoto faam ko ɗum woni tan, wiyay ɗum ellina. Eyi, ko ɗum nafaana. Eyi. Wonaa caɗeele de, ko nafa. Jooni ko mbaajotoɗaa yimɓe wiyooɓe ɗum mboppa ɗum? Aɗa anndi enen, jooni si wiyaama yo en ngoppu geɗe meɗen fof. Aɗa anndi ko tawɗaa, ko tawruɗaa jinnaaɓe ma. Si a wiyaama ya woppu ɗum, a waawi mboppa, kono noon, ta aɗa woppi ko a fotaani woppu. Ta woppi ne, ko ɗum nafatnoo ko, aan hanti a woppi ne, ɗum nafataama ko woppunoo. Eyi, ko ɗum nafa, ko seernaaɓe ɓe, aɗa anndi, ko en seernaaɓe ɓe ngitti ɗum. Eyi, no ɓe ngittiri ɗum ni noon, enen ne, si en ndewii ɗum tan, en njiyat ko ɗum nafatnoo ko. En njiyat ko ɗum waɗatnoo. En njiyat ko ɗum waɗatnoo ko. Woni nani, sabu jooni, mbeɗu accuɓe ɗum ɓe fof, eɗen njiya ɓe mbulla to bannge ɓesnguuji to. Awa, gasi. Ɗum noon ko caɗeele. Ko caɗeele. Jooni kaaldannoɗaa ko Fulaaɓe TV. Oɗo ko télé Fulɓe, ginniraaɗo Fulaaɓe TV. Wallahi. Hoko mbaawɗaa haalan télé o? Konngol ma mbayniigu. Eyi, télé o. Eyi, ko mbaawɗen haal tan. Ko mbaɗɗon ko, koko yooɗi, ko ɗum moƴƴi. So yimɓe njehii kawriti, mbaɗi ko nafata, ɗum kam koko nafata. Eyi, so mbaɗii noon huunde, e so tawii neɗɗo wii heen ɗum ɗo nafata, eyi, ko waawi ko majjere. Eyi, enen ne ko mbaɗannoɗen ko, ɗum kam ko mbaɗɗon ɗo ko, koko nafata, koko findinta yimɓe. Eyi, anndude ko wonnoo folo, anndi ɗum kam e moƴƴi. Moƴƴi. A siwtoraani ɗum an. Hay si a anndinaama ɗum an, a teskoto ɗum. Eyi, ɓiɗɗo ma ari an ne teskina ɗum. En mbaɗton ɗo ko noon e moƴƴi. Eyi, tabaarikalla. Bisimilla. Mi weltiima heen. On njaaraama. On njaaraama. Moƴƴi so. Eyi, njaaraama.